Yeah.
Black man.
De quién? ¿Qué tenemos? Ventanemos. Ventanemos. Ande, wala esa hiro me wili. Daga chono montaji, chono nai, mer, president. ¿Qué le ne kwemo buraku? Hejai, hejai, hejai. Mika wallahi de yama. Commerce. Kujo chono nage, soada nage, so nito wari. Yalla sane, ache hami mota harmimi jodo naro. Kela nemo! Onjetama sane. Joni, engatiro. Himbe natibe, wara wana enko jalini, enjana se egina. Fademede wamude, japitebe. Kela nebe! Kela nebe pulaku! Soda sonito, anewana atia de soda ta sonito. Yibo de meden egari. Befu egari. Alisto pullo. Iwe do mani owari gaskia one for all iwe do Ghana owari DJ Barry iwe do Cote d'Ivoire owari dem momeden tawa the late doctor mingo minka futai tangi muden mina Allah kona fatabi kai don kai jimo de wari asaka nanu pullo hokitirde na de andira amma hinde fukane wodi nai dunon hada yide hana pullo bade wala nagi a pullo Allah wodi hokkai magina de wala magge ara wodi cede de wala cede Allah hokkima juude ma a hellana jimo de aso mi hellude a hu anno ada jikka ada fitta ada nodda inde jimo e alisko amina da noppi bodeji goduda na yi mi yi ma hande yi Anina ja angore bodel ah ana wai bami wallahi odo kuba kolom e yide no be tedili ono no tedili ombe no wata de be dilli ni gartiro ko buri e dudde bodo kire fa woda DJ gere de moja feza halna kada andi ka mo moja feza halna kada andi fe ga moja sa halna kada andi na fi ga mo moja sa halna kada andi asi ga mo moja uida na hore mo wanya na bandu ya bugo moja ya bugo moja Ija bari mi wati kame Ula kupada mika mido hala ne ane koda mika Mido hala koda mika mido hala ne ane koda mika Mibe ane koda mika demeto idama no bisa nama Idama fuale nana soro hino to duru fabona nama Ada dara ko ya reto do ibe wapeno dara ko jipirima Ada dara ko ngapirima de hambebe dara ko fojitima Neto waba ko fojitima Neto waba ko jipirima Nedo waba ko sandinima Ala dara ko ngabinima Umo dara ko walirima Deo mui wala nedo baoma Ime ane ko na wirika Nedo itama no bonanama Ada dara ko maulinima Kaino dara ko sandinima Ada judi no mosaroma Adili fu ino no yende gana Nedo koto ajoti emu Gayani gayani ta wondani ma Ada jodi no mo sanama A umi ge ino no yende gana Te adili fu ala gana Te awati ge ino no nyame gana Ino wala ko bondata ma Ino wala ko sandini ma Ino dara ko fandini ma Ino dara ko wifini ma Eba imbe fu bernana ma Eba imbe fu utizo ma Neto vidama no bondana ma Ino dara ko bondana ma Ino dara ko bisani ma Ino dara ko bondini ma Neto vitama to bondana ma Mata daru ko bisani ma Mata daru ko bondani ma Mata milo ko bondana ma Ime ale ko da virika Salamu alaikum jama rasulu baba Kiri jama Hande hino weti sande Gam fulbe mele na hawi Komit de vida Diga vida Notawa
hande ɗum fuɗɗi miɗen giya hiiro jimoɓe waɗa leydi wiya mi sanni on sanni fuɗɗe jamaare fuɗɓe. Miɗo sanna monsieur le maire de la commune de Bagumu Adamu Jimma mi yetti on sanne le président de commerçant de Bitaye fofo mawɗo waɗa leydi miɗen. Assalamu aleykum jamaare suubaɓe on fo mi hiri on jam sukira mawɗo debbo hiiro mo gona. Assalamu aleykum jamaare suuba gan leñol fu won leñol ko hani ñaƴira kam won tawangal muɗum hande to on mileno on kiriɗo dow mere on kiriɗo gan ñaƴugo gan hollugo ɗume won kulaku on kiriɗo gan hollugo no ko gonɗe en cifane ko gonɗe en innitire bonde ɓe noddirte ɗen ne hana kan won kulaku amma mi yiɗi taw mi siwtora en ɗo en no ene en joɗi ɗo hanne en jala ɓe woodi majalagol ko waɗi parto marok himɓe ko ɓuri ujunere dulli yonki dow mintare woore ko wite leydi dimmake ɗum toyri maroko faka hande woɓɓe na on ley cuuɗi mum heɓaka yiita domum mi elan onon joɗiɓe ɗo on fu ummoɗon gaɗen mbaminti go'o gan duwanoɗen dulluɓe yonki muɗum hecci hanki maroko jafono jamaare on fu umme moɗunoɓe fu mi anni formato seɗɗa heɓan naɗo seɗɗa mi wiɗaku prié du vous lever kokone une pensée pieuse au perte que nous avons eu au Maroc de plus de 1000 personnes qui sont mortes pour l'instant on est ici aujourd'hui on est en jour c'est vrai mais c'est pour rappeler que juste à côté il y a quelque chose de terrible qui s'est passé. Ça s'est passé là-bas, ça aurait pu être chez nous. Donc ayons une pensée, deux minutes de silence pour ceux qui nous ont quittés au Maroc. Jafaro Garare, Moïfou Yewa, des mammintigo,
moi fu durwa ga la nanga fu nuko mu du minti go gan duano yautu be heki ka heki han ki maro ku to himbe ujunare nu yauti no kure wore do e jala do e ulla ka ho aduna ka ho na me ama ko e la me e mpulaku pamono jamanu me ya hi e wailo e holleno arande ama hane dum hewti to anduro ko yamirada ka ho gonga wodi naima ama hayne sai tewta ke ba jaw jaydi ma hane durande ne fa don hewti on jala mu mele di patrice talon sariaje wurtine wobe to nanani sariaje din sai no wulla wi ya egga hoda na o hade hana labu wonno hada egga hoda egga hoda wonnu no henya de mu sai pame no jamanu no wonno waili toronu sai ene hore me kuɗe joɗago e mijo ume on ko jogoto ɗen ko wi'e jango to nayi ɗiɗin allah herani en en bari ɗum en jogi ɗum en kalfina ɗum to ɗi cotta en kan hani genni fuu joɗo miijano hono wonɓe farwidaɗo sai ɗum witta ɗum waɗa ɗo hawrine majjo mawu ngam ladde he ñifarto soɓɓire ton en kari mama malanville himɓe mum e ɗuuɗi ɗo to wiyama ladde he ñiika goɗɗo sifanta ko on goɗɗo wajata ko on hollata o nden mum ɗum wonta ɗum laya nu hande nokkure to neɗɗo haɓɓi fuu faa ko cotta ɗum golle mawɗe ɗen amma haɗay ɗum darana sariyaji hande tilsinama no maire to woni fuu durwa yo fitana heɓana durande jayidi muɗum amma sai ɗum moɗum daro ɗum to nanɗo ladde e sippe fuu jaha e cooɗe to nanɗo seyagon wii e woodi jayidi cippeteni fuu mbato on kawrita an ceede mon kawrinde ga allah cooɗe cooɗe boppi ɗon amma ga ɗe ɗereji wallahi ɗo yaago duuɓi joyi wara nayi orete wurtata ko e hoggo nokku ɗum hewti ko ɗum kanuji ɗum min kam mi holla o widaɗo en kewi fulɓe amma fa hande jande nene tuttay sanne ga allah duru e jande to on naati ɗum fuu janŋene fa ne hewta to en jange jange paanine en jottaki en duru e sukaɓe meɗen debbo nu gorko nu janga fa jande ne yotto janga yottina waɗane walima mu e jogi ɗerol ɓe ɓuri wiye jangi amma yottinayi ngam jobbo jangi to heɓay golle kamba accata wiye min mo an jangata on dani komolana ga allah joge imma on golliri kuƴƴe ɗiɗi ɗe ɗon fuu ko hoddi fuu allah wallan en laamu me en gonan ɗum ɗum ɗo ko hani waɗe fa ɗum kuytana toyra pulaku fu ɗum daran to iro garuɗe mi yiɗa mi junna haala ɓeɗo non allah haala kan ka hagge ɗo imma e noddinowa hawrinde pulaku fo e noddina hawrinde pulaku joɗoɗe amma mi ela o ɓey ɗon enɗa hakkunde moɗon ɓey ɗon enɗa hakkunde pulaku e leñi koriɗi o non farwinaɗo mi hollata o ngam kulɗo fuu ja kottuɗa e lawol ta wimo no pinɗe o winde noon a fon ngan jiya nano numa ɓe mum pulaku meɗen widaka naati e leñi koriɗi fuu fa wooɗi amma to on jeguitane pulaku to on ɓorte pulaku cegondire e leñi koriɗi amma to on ɓorte pulaku sukaɓe amin heɓa kano ngo to hakku ɗo nanuma ali baba ceede heɓa kano ngo to ɓeydawa fu ɓeyda hoora cawru to mi yetti jamare allah renu e allah ɓandu pulaku allah remu wida e maire muɗum igo anun sanne mi yeymo ɗo mi foɗam noppi makko jango ngam o annano na mi wara to wanni mi wara fuu ma o wari ɗum
Nyande salata garo iri hirago min chingamu chaoru
DJ, on l'a rencontré.